calmini amigo inde mum yettode bilan campagne amen non haɗo amen hen armin gara ɓilo e cuɓogol he ne rewɓe commune mo daara min darunoma min darde commission mo gandanɗa commission ɓenne bokka yakar gandanɗane allié jiyo mouvement jiyo foof heɓendir on commission min piɓi enne wadde battre campagne e nder ɗum noon waɗi ko gandanɗa hoore ma démarceuji ɗi min mbannoɗe caggal de commission o darma ɗum woni ɗaɓɓoyde moyenji min ɗaɓɓe moyenji caggal nde min dañide moyenji min mbaɗi programme mo gandanɗa hoore ma comme programme campagne ka heɓa min tongino durant toute la campagne on programme ko min sifori dans tous les quartiers miɗen jogino enne wadde ɗon des meetings des rencontres et des visites de proximité kono ko ɓuuri ko hen heew miɗo yakori hikka comme min son excellence le président Macky Sall mo gandanɗa kam woni candidat ana ɗo tongino hikka min jiina ɓuranno ɗum ko yo yimɓe jippi sur le terrain ɓe mbaɗa des visites de proximité ɓe layda yimɓe mbaɗa ɓe sensibilisé ɗum taki min enne hikka ko ɓuuri ko heew ka ɗum min tongui te en plus min jii ko ɗi responsable uji wonɓe ɗon kam enne gueɗe mumen ɓuuri heew ko e visite de proximité wadde minenne min tongino fam ɗum on responsabilité foof min nan mbaɗi miɗen mbaɗatno meeting aji miɗen mbaɗatno visite aji de proximité hal wiɓe jaggiran moon e budget moon ha mbawɗon wadde liggueyo eyyi budget amen kam miɗe mo wawi wi responsable uji wonɓe ɗo kamɓe foof ɓe jaggui hen miɗe wawi itoro mo gandanɗa kam woni directeur mo Sayed woni Samjoɓen ka on wallino amen a hauteur de 2 millions pour min mbawa hen wat gueɗe ɗeɗe min jahata le ministre Ali Wiye Ndiaye weɗino amen 1 million comité électoral mo ɓenno bokko yakarne mballitino amen 1 million honorable député Ani Ambenga wallitino amen 200 000 honorable député Mamadou Nama Sall wallitino amen 200 000 honorable député Nde Fatou Guisse mo fekke ma sibone wallitino amen kam 100 000 te en plus hina heddinoɓe gandanɗa mbaɗi hen participe honorable député Mengelamɓe kam ne addina participation miɗo yakori sobe jumade ko ɓengol jagguɓe moyen ji heɓe jagguirana amen pour hamen mbawa hen golle de mbaɗɗon ligguey hakkande noon holko woni manam bilan o mbatta surtout beele yimɓe mami gotan massivement la coalition Macky 2019 eyyi bilan ombo min mbaɗi kam min mbaɗatno campagne tan que les réalisations du président saabu ɗo e jolof hande hene laawat niɗo wawi bon sénégal kono surtout e jolof ɓe gandanɗa ko ɗum wuuro aynaɓe bilan amen hombo weeɓi ko idi hen foof woni président Macky Sall de jooɗi nde haade joɗtoto de ɗaɓɓata nde laamu ndu en 2009 fof ndum somi yejji tan ɗen foof waɗino siyandemi département de Linguére nde waɗima nde noon kala ko woni difficulté e ko yimɓe potno sohlu o waɗino ɗum noto guila yahani waɗani accédé au pouvoir hina hen jiya tan ko mbawmi on wi ransude dolli ransude dolli nde ari ɗon jeehma wiɗumen si allah jaɓɓi si komi laamima mami wetto guesa ba juuɗe aynaɓe tedde laamimiɗo fotdi ko ɗum waɗi fotani ɗon waɗi ba cloture ha ba artir damgal gotal fotani ɗon waɗani aynaɓe journée international mo gandanɗa ko ɗum pour aynaɓe on journée chaque année ko laami ko joni hitande foof waɗatmo journée mo gandanɗa ko aynaɓe jeeyimo ha hantini fotani ɗon wima waɗ gueɗe goɗɗe e nder ranchin wadde miɗo yakori ɗum tan e nder jolof ko jiida ko ɗum hande kala gonɗo ɗo ɓiɗɗo jolof haɗa anduno ndiyam koko manquno te gaynaka siko dañani ndiyam ala ko daña nder 7 ans omo laami ko wonata hande 63 forage somi jumani hina e nder département de Linguére wadde ɗum ko ɗum ɓeydara aynaɓe e nder ɗum hande les piste comme ni no min keewi ko wiyata ɗum gandanɗa kala tourniɗaɗo welma foof jaaha dañiɗo sa innima ceeɗu jiɗɗa ardara ndungu wawa ɗum saabu ɗum ko bolli taƴat ala ko wona e tourne kono hande hande machallah hunde foof hino yettere allah jiiɗa bourseuji familial gonɗiɗo jiiɗa e financement des jeunes et des femmes ko wayno nder hande goto foof yii hen hoore ma hiɗi keewi dar kono miɗo yakori somi jubbi hen tan heddi ko fomo appel battan lancé a nanndoa toute la population de Djolof
population ba jollof mi dafa lancé appel yeba ngarbe voté massivement au soir du 24 février candidat nan ñu candidat Macky Sall pour raison di di nga nan dafa ra nan lay ba ngokk lu sens un deuxième mandat ndaka wa murti enne ya di di nga nan dafa bëgg jogi Sénégal bel haleen jogi yaakaar ma sha Allah mi haleen jogi yaakaar sabu do enne jollof mi di yaakaar ma won opposition tamp ni hat kon tawon tay ndir jollof mi war hen profiter mi yett tous les responsables de benn mbokk yaakaar mi yett plus particulièrement amul na la tam deuxième message kam e wondi mu fof no hande kala gonɗo ɗo liggi wadde victoire miɗen ñaago victoire o ara te Samba ari comme victoire fof en faf sabu goɗɗo waɗi hen participe